Si tawi sifa ɓen no nder ton, ko yo yaltu ka groupe. Ka yaltu ka groupe, yaha e groupe ka ɓe yennataake, wonda e ɓen ɗon. E lundi ɓen ka diina, ɓen wo ko wawɗen jaabagol ɓe, artira ɓe ka laawol, haray ko ɗum ɗon atta ɗen landeede. Ko honno reweten haa wurten ɓe, ɓe arta ɓe tawta en ka laawol? Maanaa ɓannginangol ɓe faljereeji ɗi ɓe jogii ɗin, holla ɓe kadi haqiiqa on ka woniri ɗon, e ndaara no ɓe artira e ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni tigi tigi ko wiyetee kon da'wa on tigi tigi. Amma yenninirgol ngol ka réseau ji, e ko ɗum ɗon wonata, ko yenninirgol. Kono ittataa gooto ka woni ɗon. An on, si a heɓii feere no ɓee yennooɓe, no heɓira laawol e moyen, no accinaa ɓe yennugol ngol, haa ɓe annda wondema yennugol ngol ɓe heɓataa nafa e huunde e nder muuɗum, ko yimɓe feƴƴunooɓe ɓe woni yennude, ka ɓe jooɗii ɗo, ɓe alaa heɓude nafa ko ɓe woni yennude ɓe kon. Si a ɓannginanii ɓe ɗum ɗon, no gasa heɓoyto e maɓɓe yiltirtooɓe ka goonga, e arta tuuba wonda ka haani wonde ɗon. Amma si tawii ko yo ɓe yennu yennaa, hannde kadi gooto e mon iwataa ka wonnoo ɗon. Gooto e mon iwataa ka wonnoo ɗon. Jooni enen, innen kala waɗɗo ɗum ɗon ko majjuɗo. O majji. Hakkunde men non e majjuɗo on, ko woodani en ko en ndaara si en waawa fewnude mo. Wonaa en semmbin mo ka majjere makko, wonaa en tabintin mo ka majjere makko. Ko en ndaaru si en iway, ko iway ka majjere makko. So iwaali kadi, hara enen en waɗi ko Allah on fawi en kon. Ko al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ko ɗum ɗon waɗata en. Jooni non, ɗin ɗon ɗiɗi ko peesindirtee ɗum, ko honɗum ɓurata nafude telemma oo ɗoo, fof wonaa gootum. Nde fedde ɗoo, oo jamaa ɗoo, ko honɗum ɓurata nafude fewndo ɗoo, on tigi mesira ɗum ɗon, gollitira ɗum ɗon. Naa feere wootere. Ko ɗum waɗi Qur'aana on, e saa'i goo, si woɓɓe waɗii ko boni, Qur'aana inna yen wallitor muñal. E saa'i goo, si woɓɓe waɗii ko boni, Qur'aana inna yen yotto. Anndi ko alhaaliiji ɗin seedi e ko wonaa ɓe huuwondireede ɓen seedi. Saa'i goo no woodi ka on tigi muññotoo, saa'i goo no woodi ka on tigi yottotoo. Haɗa be on tigi heɓa hikma, o annda no gollindirta ma al mukhalifin. Ɓe luutondirɗaa ɓen ka laawol, ɓe luutondirɗaa ɓen ka alhaali, ka finde, ɓe annda honno huuwondirirta e maɓɓe. Saa'i goo no woodi ko annasiha, saa'i goo no woodi ko amru bil ma'ruf e nahyi anil munkari, saa'i goo ko yottagol, saa'i goo ko waɗugol jihaadi. Jooni non ɓe annda ɗin ɗon fof, ko mbe, ko honde tuma waɗetee, e saa'i honde. Kono min mi Allah mi wona Allah fi jombugol ɗo. Haɓɓe wondigal. Donc, piiji buy waɗe ka galle to, hara mi hana waɗde. Yallo si mi wondi e maɓɓe ɗon haa Allah ñiŋani lan feere eggugol, mi eggi, mi wondi ɗon haa Allah foti laɓɓi. Woni jooni fii la mari battira gooto mo foya ma wonno ka. Galle ara no daganoo ɗum kadi. Ɓen na fof ko mi yaa mi jeɗno to. Haray mo kadi kawtal ngal haɓɓi e maɓɓe ka haray. Ko non ñaawore ɗon. Ɓee ɗoo ko lanndi, si tawi goɗɗo jibinanaama boobo, fii innugol boobo on, galle ka hoɗi ɗon, e ittugol innde boobo on ɗon naɓa ka mawɓe makko hoɗiri, bappiraaɓe maa ko nanndi e sifa ɗin piiji. Haray ko honɗum sariya on lanndi? Ɗo sariya on hay huunde alaa wowlude. Sariya on ko wiyetee ka ndaaru ko ɓurma wonande maslaha ɗon, waɗaa ɗon. Ko gacceeji ɗiɗi wonɗaa hulde. Gacce musidal maa ngal, maa gacce kawtal maa ngal. Jooni non, si tawii a waawataa hawtindirde ɓe, on tuma suɓoɗaa gacce gooto e maɓɓe. Ko ɓuri moƴƴande ma ko a hawtindir ɓe. Jeeja mawɓe maa ɓen, ɓe ara ka wonɗaa ɗon, innon ɗon. Kamɓe jeyi ma. Hay si innaaka ka maɓɓe, ko kamɓe jeyi ma, na hay huunde. Ɗum kadi sonja waɗata. Hay gooto alaa de, boobo o, neene boobo o, an o, kawtal ngal o, hay gooto alaa ka déplacé de. Waɗon ɗon, jeejaaɓe yo ɓe kamɓe ɓe seeno. Hein? Wonaa farilla ɓe on tigi naɓa, natta innde boobo on ka mawɗo gorol ngol. Ɗum ɗo fof ko jikke e huuwondiral e jokkere enɗan, wonaa diina. Wata gooto innu ɗum ɗo ko diina, no wonaa diina few, ko jokkere enɗan e teddingol mawɗo mum. Boobo on ka femba woo no dagi. Jooni ndaaru ko ɓurata hawrande ma o hakkunde ɗon, ka gacce ɗen ɓuri jaasude o warra ɗon. Aray, woɓɓe goo no lanndi, kono miɗo lannditoo toujours e o question o ɗo, ɓaa ari. Jooni hella ka innde boobo non. Woɓɓe goo no jibinanaade boobo, soit neene boobo on hara ko opération waɗi, soit ɓen na problème waɗde ñalaande kaari saanga innde boobo nden, soit hara sattene goo no woni woɓɓe goo ɓen yo sottine waɗde e jonte ɗiɗi. Est-ce que no dagoo ndaarugol maslaha jamaa on fii ka ɓe mooɓondirta ɗon sottina waɗa jonte ɗiɗi kaa dagotaako? Ko woni yewtude kon, ɗum ɗo wonaa diina few, ko huuwondiral aduna. Ko diina on lanndi, ñande jeeɗiɗi ko a hirsu tammol ngol, wowla innde boobo on. Si tawii non dammol ngol no heɓa, no heɓoo, boobo on no wooda ka waɗa ɗum ɗo ñande jeeɗiɗi on. Jooni non feendo fii waɗugol haaju on defa, invita yimɓe ɓen, si ɗa faalaa waɗa e jonte ɗiɗi, si ɗa faalaa waɗa e jonte tati après. Kono boobo on no wuuri, dammol no woodi, hein? Alaa woo ko haɗi. Parce que ko wonaa farilla sakko inne jooni bee si waɗaaka ɗo bee waɗoyee ɗaa. Hein? Jooni haajuuji ɗin wonaa en dirtin ɗi, dirtinen sunna on sabu faale jamaa on, wata gasude. Ko enen tawtoyta sunna on. Neene boobo on no waɗa opéré. Fii mo waɗa opéré, boobo on muynay, boobo on loototo, boobo on ñaamay, ne baaba boobo ñaamay, hiraande soƴƴaare defete. Donc, neene boobo defata innde boobo, ñiiri innde boobo alaa defude, hay fus walaa. Donc, yejjitee fii ɗum ɗo few. Ko haɗata tun inne ñande jeeɗiɗi, ko anngal heɓugol dammol ko hirsetee kon. On tigi waɗa yontere nden ñande. O yontina ɗiɗi. Karamokooɓe goo no inni si ɗon kadi heɓaaki o waɗa tati. Si ɗon feƴƴoyi ñande heɓi wo, hannde kadi o alaa yontinde, ñande heɓoyi wo. Heɓaaki ka aranun, heɓaaki ka ɗimmo, heɓaaki ka tammo, hannde kadi ñande heɓi wo yo waɗu. O alaa lontinde hannde kadi. Jooni ɗo, ko wonaa en nokkeeli buy jooni no aadana nande, jooni heewi kadi, heewi moƴƴa. Waɗugol jonte ɗiɗi on, jonte ɗiɗi on no heewi feen ɗo, woni huunde anndaande e saare nden. Sabu ko ñalaande kaari jamaa on hettoto, ma feeno ɗo meɗen mari huunde kaari, ma feeno ɗo meɗen mari huunde kaari, wonaa ɗum. Wonaa haldi fotti, ko sariya on addi wallini ɗum ɗo, an kadi ka rew ko sariya on wi ɗon. Defugol ñaamagol ɗa waawi accude haa jonte ɗiɗi. Kono hirsu dammol ngol ñande jeeɗiɗi, wowla innde boobo on. Amma defoya ko lutti kon, on tuma faamondira an e musidal ngal. An, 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 an. No, oɗo woni, oɗo heɓi. Aleykum salaam. Haray min lanndal anngal no woni e khutba juma on. Jaɓaaki si woni imaamu on salmini ka mimbar, no woodi woɓɓe déclenchotooɓe kamɓe téléphone, naɓugol fii enregistrement. Ɗum on ko go'o. Ɗimmum, naga tun ko khutba si imaamu hawri kon no waɗugol du'a, o innugol yo Allah hawrin ɗin hen, woɓɓe amminay ɓaawo. Tawi noon ka nder khutba no toŋa wonɓe juulugol juma on yewti. Hara ɗum no wi'a ko ɓutta baraaji juuloowo on kaa, ɗum no wi'a ɗum ɗo ɗum. Ko ɓe lanndii si tawii imaamu on jooɗike ka mimbar ɗo, immagol ɗon adda téléphone fii enregistrugol, est-ce que haray on tigi lunndike ko seeɗa wi'u wota on tigi memmino ko? Haray ella alaa mum, fanni o fuɗɗaaki khutubude, jinndugol ngol no newnaa. Fanni o fuɗɗaaki khutubude. Ko si o fuɗɗike khutubugol ngol, on tuma jinndugol ngol e yewtugol ngol e mowlutugol ndaɗɗudi ndin toŋaa. Tuma o fuɗɗi khutubude. Fii honɗun? Seeɗa no faalaa arɓe juma on ɓen, yo ɓe anndu ko honɗun imaama on faalaa yewtude ɓe. Ɓe maanditoo, ɓe annda, ɓe hoota, ɓe annda ko huunde kaari imaamu on yewtunoo fii muuɗum. Amma si imaamu on e nder ko khutubata kon, o hewtaali du'a sakkitoro on, kono e nder ko o wi'ata kon, yo Allah on fewnu en, e misal, maa yo Allah dandu en, e misal, Si tawi goɗɗo wi'i ɗon aamiina, est-ce que haray o lunndike? Haray o lunndaaki, parce que imam on du'i. Ɗum ɗon bonnataa juma makko on, hein? Ko ɗum ɗon ko du'a imam on du'i. Hay si wonaa du'a anndaa ɗon ka humbugol khutuba, kono ɓay ɗum ko moƴƴi o du'i, so on tigi inni ɗon aamiina, haray ella alaa e mum, bonnataa e julde nden. Naam. Haray ko goɗɗo on lanndi ɗo wonde États-Unis o, no faala anndude ka, kamɓe toon ɓe lanndata cuuɗi ɗum hitaande, location. Avance. Avance. Est-ce que no sella ka on tigi yoɓa? Maa ka on tigi lanndoo si no mari suudu, no tammini oɗo ko jeyɗo toon appartement. O faala ɗum anndaade en nan avance. Est-ce que no sella ka o lanndoo avance? E location, ko ɗum ɓe lanndi, si tawi no sella lanndagol avance e location. E location, avance alaa aslan. Koko halla fotta kon. A yoɓiray lan lewru lewru no sella. A yoɓiray lan hitaande hitaande no sella. A yoɓiray lan duuɓi 10 no sella. Bi maana ko luwintee kon, si hewtii luwinɗo on, arɗo luwugol ngol, si hewtii mo, juuɗe makko wonii e mum, hannde kadi ko ɓe fottani ɗo wo sariya no newni. Ha? Mi waɗii ɗum ɗo e juuɗe ma, yoɓan fii nde hitaande ɗo. Yoɓa lan hitaande, ella wo alaa e mum no dagi. Faami? Fannii no e juuɗe ma no dagi. An kaa si juuɗe ma iwii e mum, en ndaara woni beri ko huutorɗaa kon, ko lutti kon mi jonnite. No dagi yoɓugol avance lewru, lebbi 2, lebbi 10, hitaande, duuɓi 10, ella wo alaa e muɗum. Avance e location, ella wo alaa e muɗum. Kala ko annduɗaa ɗo on gooto janfaaki oya e nder huuwondire ɗen, haray Islaam on kay no hoyni. Oya jonni suudu ndun, janfa alaa e mum, suudu ndun woni e juuɗe oya. Janfa alaa e mum. Ko si tawi ɗo jooni hara tigi tigi on ko woni luwinde kon alaa e juuɗe makko. Himo luwinde goɗɗum kono alaa e juuɗe makko. Maa himo luwinde goɗɗum, kono mo woni luwinde on waawataa naftorde ɗon e ɗon. Yaafoɗon lan, woɓɓe no waɗa ɗo baaya nokku goo ɗo. O fuɗɗo gollude tun, o lanndo jamaa on avance fii baafe ɗiɗi, baafe tati, baafe nayi. Ɓe adda, ɓe yoɓa, o ƴetta ɗo non o gollitira. Ɗo si ɓe haldi, ɓe fotti wondema location on ko tuma golle ɗen gasi woo, ella alaa e muɗum. Kono si tawi ɗo jooni ko yo a addu, inna a jooni min ɓayri mi hendike muɗi ma ɗin, o ɗo jooni ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray gasoyta. Ɓuri moƴƴude golloowo on ko yo gollu haa gayna, o luwina non, o hendo ko o hendotoo kon. Si wonaa ɗum, tigi tigi on haray no anndaa ko kaalisiiji oɗa ɗin o woni gollirde. Nden ƴoyre ɗon, haray koye wattan haqqille mum ko imma luwinanaa lan huunde nde gaynuɗaa nden, mi waaway huutorde nde jooni, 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 halde fotte luwinanaa lan ɗum ɗon. Kono si tawii an tigi tigi a gaynaali, wonaali e jeyal ma taw, a waawataa huutorde, min kadi sa jonni lan mi waawataa huutorde, anndi haray ɗo jooni ko mi woni associé jo maaɗa e 1 million. Ko ɗum haray jamaa yo wattan haqqille sifa ɗin piiji ɗo. Location ko taw hara huunde wonaande luwineede nden, nde woni prêt huutorgol, luwinaande on saa'i ɗon, luwinoowo on hendo huutora ka fottuɗo wo. A waawataa yeeyude a mara manankun. Ɗum o problème devise e problème Orange Money, problème complication no woodi e mum. Miɗo faala 10 000 dollars, addu, jelu, 9500. A faami ne? O jonne franc Guinée, a alaa hay 1 dollar. Hein? A alaa hay 1 dollar. Yaha ka kaari ɗaɓɓa ɗon 5000, ɗaɓɓaɗa 1 million, ɗaɓɓaɗa, ɗaɓɓaɗa, ɗaɓɓaɗa. Gasirtano. Ko imma a jonni mo 10 000 dollars on, o jonne franc Guinée ji ɗin, ma ɗon acca o feƴƴa, o yaha nokku goo. Bana bana yaagal gasata e ɗi affaire ji ɗo. No woodi marchandise nature. Ɗum ɗo bana bana yaagal no gasa. Hein? Yeeyan o téléphone, jelu, 1 million. Ok, jooni mi adday mbuuɗi ɗin janngo. Hein? Ma hannde kiikiiɗe mi adday mbuuɗi ɗin. Nde anndi faalaaɗo téléphone on, o inni o sooday 1 million 50 mille. Yaha o yoɓa 1 million 50 mille, artirana oya 1 million makko on. A baani. Kono ɗo kadi, ko a ƴetta responsabilité. Maana jooni téléphone o woni e konti ma, o marsi, o marsa. O marsi o, o marsa o, jooni o woni e konti ma, o iwi e konti oya. Sina ɗum o, mi yii client jo, addu mi yeeyanoye. Addu mi yeeyanoye. Mi yii ɗo client jo faalaɗo téléphone, Samsung, tel, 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 addu mi yeeyanoye. Ko jelu yeeyata? 1 million. Faamondire ɗon kisan, si mi yehi mo yeeyi mo 1 million, ko jelu okkata lan? Faamine, yaha yeeyoya mo, ara o okkore goɗɗum. Wona ya yaha yeeyoya mo 1 million 50 mille, parce que wona téléphone ma. Ko 1 million wonɗa yeeyude, ko goɗɗo wonɗa yeeyande, on no jonnima prix. Wona téléphone ma wonɗa yeeyude, ko goɗɗo wonɗa yeeyande. Seede mum, si o marsaali, a arta jonnitama. Ko imma ƴetta responsabilité, heɓa toon e hoore mum, ma ronka ƴettude responsabilité, ɓe okkore. Ko ɗum woni commission. Kala ka ƴettuɗa responsabilité perdi, tono si heɓike no daganima. Kala ka ƴetta responsabilité perdi, ɗaɓɓu commission. Commission ko ɓe okkore. No dagi, commission no dagi. Mo ƴettuɗa juuɗe mum no wawma jonnude commission, mo yeeyuɗa o no wawma jonnude commission, problème o ala e muɗum. Kono noon a wata innude jooni, a ƴettay tono, a ƴettali responsabilité si perdi waɗi. Ko al ghunmu bil ghurmi, ko ɗum sadi am wi'i. Kala ƴettowo tono, be o jaɓa ƴettugol perdi si perdi ali. Maana kun ɗo woni e konngol an jooni, marsi marsa ko e konngol an woni. Ɗo on si mi heɓi tono ɗo no dagani lan. Si marsi ko honno wedelan ko min, si marsali ko an, ɗum ɗon ko sari on jaɓata ɗin ɗon. Daro ɗin, assalamu alaikum.